diga hande to Allah muya sendiri be problem piratanego konte mara je Facebook be nder modon bolwani min bimin be do pirata konteji mum en je Facebook atawa anda se tawa goddo naftira be konte mara je Facebook to Allah muya diga hande a sendiri be problem man. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jengol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Banta bowɗon e jengol Placo TV, ɗum seno gaddanayga on kujeji deydey ko famtinta en, ko nafata en, deydey ko larani hala informatique e kujeji fere fere. Yugo e ɗuɗɓe nder meɗen ɗon naftira be Facebook, amma se tawa yake fere ɓe gari ɓe pirati konte maɗa je Facebook. Amma hedde ko nasti nder vidéo mayɗo mi tindinayi deydey no ɗum warete. Miɗo toro on useni onon ɓe abonayi. To hande on arande maɗa waɗa gacen jengol Placo TV, ma bo a yejjitino abonayi, laaru seragal jungo maɗa, ñamo yan bindi boɗeji ɓe ɗo bindi is abonné, ma bo subscribe, abda mema dow maji, a maɓɓita cloche de notification kungel fere banta lenguru ɗo. Ngam mayta ejjita waɗugo deydey alama like, mi andi vidéo mayɗo ngol fottante seragal jungo maɗa nano ɗon ayan alama kolel fere waɗi like ni a mema dow magel. Ta ejjita partage gol ni deydey vidéo mayɗo bo. Yawa deydey tindinore nde mbiɗen tindina hande ɗo ɗuɓɓe nder meɗen ɗon giɗa ɓe probléme deydey ɓe piratana ɗum compte deydey je Facebook piraterie. En andi ɓe gatta piraterie ɗo ni a tawa ɗo naftira be compte maɗa je Facebook aɗo hutindira be majum, sey goɗɗo feere a tawa waɗi kamma connecti hefti mode passe maɗa ɗe naftirta, a tawa wari connecti téléphone muɗum be Facebook maɗa ɗo naftira be majum, wawan waɗa postine majum publia hunde feere, ma bo bloka ɗum ma warta an ka fota naftira be majum, warta an man ɗo a fota naftira be majum. To tindinore nde ɓe gaddani en hande ɗo, lawol on ngol a tokkata an be hoore maɗa, a wara ayan babal fere a yata activa, warta to goɗɗo connecti téléphone muɗum dow Facebook maɗa ni ɓe gerɓonoyte message, ɓe gerɓonoyte notification ha nder Facebook maɗa mai kolluma wodi mo connecti compte muɗum, wodi mo connecti téléphone muɗum e compte maɗa je Facebook jotta jotta. Ɓe loro ɓe gerɓa ma ɗum ha adresse mail maɗa compte Google, kanjum watta min mbiyen konde adresse mail compte Google o ɗum hunde on marande importance sosai, nde hani moye fu mara ɗum ha téléphone muɗum. Ɗuɗɓe nder meɗen anda deydey nafu adresse mail téléphone maɗa to waɗa adresse mail ɗo ni wodi ko lutti ɗuɗɗum deydey téléphone maɗa wala wodi ko ngal luttiri ni mi tan on pamaniyam. Nonnon bo fayin ma ɓe lorto ɓe gerɓama deydey mode de passe may ɗo ha messenger maɗa, messenger mi andi ɗuɓɓe nder meɗen naftira be messenger, ngam koda a nasta e Facebook a wawan a nasta adresse mail maɗa, ko a nasta adresse mail maɗa a wawan a nasta deydey messenger maɗa, a yiyan message ɓe gerɓonoyima ɓe mbima wodi mo connecti téléphone muɗum dow compte maɗa. Ayi ko ɗo ɗaɓita o pirata compte man, ko ɗaɓita o yaha lara sirriji maɗa feere, ma bo ha o yaha o deydey o publia hunde ha nder compte maɗa, ko o herbana himɓe message ko nandi be majum. To an a yawan, to a laari non may ɗo ni a yawan a yaha a déconnecta kuje ɗo mako, a déconnecta deydey téléphone mako may ɗo dow compte maɗa Facebook may ɗo. Ɓawa to a déconnecti ɗum a itti ɗum, se a yawa a yaha saña deydey mode de passe maɗa ɗe gaɗirnoɗa, ngam goɗɗo fotata connecta deydey téléphone muɗum ha dow compte maɗa o heɓawi mode passe maɗa, ngam sey to heɓi mode passe maɗa nden o wawata waɗa non may ɗo. To min gaddani lawol ngol a tokkata a yaha a waɗa activa ɗum, a activa no watta deydey warta kala ne mo connecti compte muɗum ma bo mi téléphone muɗum dow compte maɗa fuu, sey ɓe gerɓonima message ɓe kolluma wodi mo connecti, sey a yawa a yaha a yiya deydey lawol ngol a yata a déconnectira ɗum e lawol ngol a tokkata a saña deydey mode passe maɗa man ɗo, heɓa koda o winno ha pirata ɗum o sañjama mode passe. To a artima waɗugo non may ɗo ni to lawol ngol men ngol ɗaɓitano ha waɗira ɗum ɗo a maɓɓanimo lawol may ɗo. Mi tan on pamaniyam sakiraɓe, ngam may ɗo en nastu nder vidéo may ɗo tindine deydey no ka warete hedde ko may ɗo miɗo welo mo abonayino fuu aboni. Nonnon mi andi vidéo may ɗon vidéo tilingol, mi andi diga nango deydey tindinore no ɗum warete man ma, mi andi vidéo may ɗo ngol fottani on, ngam may mi nottoro on useni kabde tasale on gaɗa like, ɗuɓɓe nder moɗon on dara vidéo ji may ɗo, mi nottoro on kabde gaɗe like, onon bo on gatta like, ko watta min ƴama on deydey kabde on gaɗon like may ɗo e deydey on gaɗa commentary, heɓa deydey YouTube publia deydey vidéo may ɗo, heɓa ngol dayo, heɓa yimɓe ɗuɓɓe dara ngol, ngam may ɗo ɗuɓɓe nder meɗen bo ɗon dara vidéo ji man ɗo, yiya laaɗi salake watta like may ɗo, kabde gaɗi like. To on gaɗa like on min giya deydey like mon no ɗuuɗa hollami vidéo ji may ɗo pottana on, non may ɗo waɗa min gaddana on tindinoje feere. To min dari like moɗon ɗuuɗi ha vidéo ɗo ma bo commentary ji moɗon min tawi ngol fottani on, min tan mi waddunoy ko en lawol tindinore nde a watta sam goɗɗo fota pirata compte maɗa man ma, fotayi connecta téléphone muɗum dow majum ma sam fotayi koda hefti mode passe maɗa fotayi waɗa kuje ɗo man ɗo, ngam to waɗi koda hefti mode passe maɗa to wari ha o waɗa ɗum ɗo connecta ɗum ɗo, sey to ɓe gerɓonoyima a yerdake. Ngam may ɗo sey to min giɗi deydey commentary moɗon ha vidéo ngol e deydey like moɗon, to min tabbitini e ɗuɗɓe gaɗi like gaɗi commentary, to Allah muyi nder balɗe ɗo ko neɓata min tan mi waddango on vidéo ngol may ɗo bo ɗiɗabol. Ngam may ɗo tami ɗuɗɗina on surutu en dilla nder vidéo may ɗum gon deydey no ɗum tan mi salorago. Yawwa sakiraɓe arande man noni to a wari a nasta nder Facebook maɗa banni ha nasta nder Facebook po nden tindingo deydey tindinore may ɗo, mi yiɗi on mbatana ɗum boɗɗum hakkilo boɗɗum heɓa pamon deydey no ɗum woniri. Arande man noni to a wari nda Facebook maɗa a nata dow majum banni,
Bawo to nati nder Facebook maɗa to yiɗi ha ya a waɗa ɗum a sécurise ɗum man ɗo sai a wara jotta kam a wara nda ha alama mi waɗani ɗo ha alama ndidon taton ɗo mi tammi on dari ndidon taton man ɗo ha mi lori mi waɗanani heɓa ndaron ɗum boɗɗum mi tammi on dari ɗo sai a wara a mema dow majum banni. Bawo to memi dow majum banni ɗum waddantama sai a dirto les to a waɗi ha chatol ngol ɓe windi paramètre et vie privée nda chatol mai ɗo paramètre et vie privée sai a wara mema dow majum banni. Bawo to memi dow majum ɗum maɓɓitante banni sai a wara nata ha dow lignol ngol paramètre ɗo sai a nata dow majum banni. Bawo to nati dow majum ɗum wara recherche sai a rena ɗum waddanima banni sai a dirto seɗɗa sai a wara nda ɗo ha sécurité et connexion sai a wara a nata dow majum banni. Bawo to nati dow majum banni kanjuma ɗum maɓɓitante banni to ɗum maɓɓitanima banni kanjuma sai a dirto les be hakkilo a dirto les sai to a wari nda ɗo ha ɓe windi renforcement de la sécurité banni a lara ɓe ɗo windi ha les ɗo man ɗo ni ɓe ɗo windi recevoir de alerte en cas de connexion non reconnue sai a wara a nata dow majum banni dow bindi man banni. Bawo to nati dow maji ɗi maɓɓitante ha lari jotta nda ɗum maɓɓitanima ɗo sai a wara nda ɗo ha notification Facebook ɗo sai a wara mema dow majum. Bawo to a memi dow majum ɗum waɗi recherche ɗum waddanima banni sai a wartira ɗum ha dow lignol ngol arandewol sai a wara kocca kungel ɗo mi tammi a laari ɗum ɗon ha lignol ngol les sai a wartira ɗum ha dow je dow ɗo. Bawo to a memi dow majum banni a laari mi kocci ngel mai ɗo ɗum warti dow sai a wara ha ɓe windi enregistré ɗo sai a wara enregistra ɗum banni. Bawo to a enregistré ɗum jotta a laari déjà kanjum ɓe ɗum waɗi alama wiɗo luttuɗi ɗiɗi kanji ɗi bindi alama non to jotta sai a wara kanjum ma deidei je ko larani hala messenger ɗo sai a wara mema dow majum banni. Bawo to a memi dow messenger kanjuma ɗum maɓɓitante ɗum waddante banni kanjuma sai a tabbitina a wari a activi ngel mai ɗo a laari ɗo recevoir les notifications sai a wara mema dow majum activa ɗum banni sai a waɗa enregistré ɗo les banni enregistra ɗum kanjum ma. Bawo to enregistré ɗum timmini enregistrago kanjuma sai a wara deidei ha email sai a wara kanjuma mema dow majum banni. Bawo to a memi dow majum kanjuma sai a rena bawo to a reni ɗum waddanima kanjuma sai a wara ngel mai ɗo a kocca ngel mi tammi a laari recevoir les alertes par email sai a wara activa ɗum banni. Bawo to a activi ɗum sai a wara waɗa enregistré banni sai a enregistra ɗum. To jotta ɗo to a enregistré ɗo a timmini ko ɗum nufoto to goɗɗo foɗi piratugo compte maɗa Facebook ko connecti Facebook maɗa ha dow téléphone muɗum wakkati mai directement ɓe gerɓonima notification ha Facebook maɗa ɓe gerɓonete message ha Facebook maɗa ɓe kolluma wodi mo connecti Facebook maɗa dow téléphone muɗum ɓe loro ɓe gerɓama ha babal messenger maɗa ɓe loro ɓe gerɓama fema ha adresse mail maɗa ha tati ɗo to ha ɓe gerɓanima babe tati ɗo to a yawai nastugo Facebook ma a nastan no messenger to a yawai nastugo messenger bo a nastai adresse mail maɗa to nder caka tati ɗo to a laari ɓe gerɓonima notification ɓe kollima goɗɗo connecti téléphone muɗum compte maɗa Facebook na oɗo yiɗi o pirata ɗum kenan ko o pirati ɗum sai a yawa an bo to jotta sai en gaɗa en lorto diga ɓawo en loro en tindina jotta kam na en gaɗi ɗo kam jotta kam moy fu hani waɗa ɗo sécurise ɗum to a waɗi kode ɗo kala nde goɗɗo connecti Facebook muɗum dow téléphone ma Facebook maɗa dow téléphone muɗum fu ɓe gerɓonete message to jotta sai a lorto ɓawo jotta en lorto diga arande ma to yiɗi en lorto tindinore ma diga arande heɓa deidei no pamirton misalu jotta banni jotta en gaɗo a wurtake Facebook maɗa jotta to ɓe gerɓoni notification a wari a nasti Facebook maɗa banni jotta misalu nda babal notification ɗo nda alama notification ɓe kollima a nasti babal notification ɓe kollima wodi mo connecti Facebook muɗum Facebook maɗa dow téléphone muɗum to a ummake sai a wara nda ɗo mai a nastunoɗen arande man ɗo ni sai a wara nata dow majum banni. Bawo to a nati dow majum sai a dirto les ɗo mai a wara deidei babal paramètre et vie privée man ɗo banni sai a nata dow majum. Bawo to a nati dow majum a loro a nata paramètre ɗo bawo to a nati dow majum banni a rena ɗum maɓɓitanoma sai a wara nda ha ɗo sécurité et connexion man banni sai a nata dow majum banni. Bawo to a nati dow majum ɗum waddante banni sai a wara ha lignol ngol nda ɗo ɓe windi vous est connecté sai a wara nda yeso majum ɗo ha ɓe windi voir tous to sai a wara mema dow majum banni. Bawo to a memi dow majum ayi ɗum maɓɓitanima joni nda ɗo ɗum hollete ɗo to a wari a nasti a tawan deidei kala téléphone ji connectuɗi e Facebook maɗa mai fu kala téléphone ji kuje ɗo maɗa connecti fu a yiyan téléphone ji man e ko nandi be majum to kala to ni a laari deidei téléphone ɗum e connecti ɗum anda na ɗum be andangal maɗa sai a déconnecta ɗum jotta nda a laari ɗo jotta en gaɗu misalu mi dirto les ɗo en gaɗu nda téléphone ɗo nga téléphone ji holli spark 3 ɗo nga ɗo connecti ha dow téléphone amma mi yiɗa jotta kam nga connecta na ɗum min connecti nga mi anda ɗum goɗɗo kenan connecti ɗum to mi yiɗi ha mi itta ɗum sai mi wara mi mema dow alama kungel woni a laari alama toɓɓon taton ɗo sai a wara mema dow makon banni. Bawo to a memi dow makon les ɗo to a laari no les seɗagal jungo nyamo ha mi cappani en ɗo sai to mi itti bindi ɗo heɓa ndaron boɗɗum a laari ɓe ɗo windi c'est déconnecteur to a memi dow c'est déconnecteur ɗo ni a déconnecti ɗum kenan compte ma jippake dow téléphone mako ɗum déconnectake ha téléphone mako a yawa be lawa waɗa banni mai ɗo. Bawo to a déconnecti kala deidei gaɗɗo non mai fu
kala téléphone je ɓe connecté no dow mai futa ko déconnecté ɗum ni si a yawa wurto loro en burto lawlaw fay ma heɓa ya sanja e code sécurité maɗa si a yawa a warta misalo en gaɗu a wurtake no Facebook maɗa banni a lori a nastiri ɗum banni si a yawa a wara dede ha tindinoɗen dow mai ɗo a wara nata dow majum banni ɓawto a nati dow majum a dirto less dow man ɗo a wara babal ha paramètre e vie privé man ɗo ni ha nattunoɗen ɓawto a nati dow majum a wara babal paramètre banni a nata no tammi on pamanayam ta on mbiya miɗo yawa kam yewwa ngam mai sai a wara dede nda ɗo ha sécurité et connexion si a wara nata dow majum banni ɓawto a nati dow majum banni si a dirto less seɗɗa si a wara nda ɗo ha ɓe windi changer le mot de passe a chanja mot de passe maɗa ngam to a chanjai mot de passe maɗa o yawan fay ma o connecté ɗum ngam déjà warti no heɓi mot de passe téléphone maɗa e Facebook maɗa miɗi wigo si a wara mema dow majum banni ɓawto a memi dow majum banni a rena ɗum aɗa cherché ayi ɗum waddanoyima ɗo sai a waɗa deydey jotta kam mot de passe maɗa naneje no ɗi naftiraynoɗa may ɗe o heftigo to a waɗi ɗe ɗo sai a wara ha deuxiéme ligne ngol haɓe windi nouveau mot de passe sai a waɗa nouveau mot de passe man ɗo a waɗa mot de passe kese ɗe ta ɗe o heftata ɓawo to a waɗi a timmini ni sai a wara less ɗo haɓe windi a enregistra sai a enregistra ɗum tan to ɗo a sanji mot de passe Facebook maɗa to ɗo ko o yiɗi ha o loro o connecta ɗum dow téléphone mako ɗum connectatako to ɗon lawol koygol ngol tokkoto gaɗon ɗum mi andi tindinore ɗo wala mo larata tindinore ɗo ɓe nde fottanayi nde nafi ɗum ngam may ɗum min ɗon toron useni ta sala a waɗa like ha dow vidéo wol ɗo ma bo a accana min commentary dede a matina min ni elle tindinore nde min tindinma ɗo tindinore may ɗo nde fottanima ngam mi andi ɗuɓɓe nder meɗen temeɗɗe nder meɗen anda dede tindinore may lawol ngol tokkata waɗa ɗo may ɗo mi andi vidéo may ɗo kala mo laari ngol fu ɗum fottanayi ɗum ngam may min ɗon toroma habdu yew babal commentary accana min dede commentary encourage tamin holla min e vidéo may ɗo ngol fottanima habdu bo a partage a dede lien vidéo may ɗo banta min toroto on ko nde to ɗon lawol koygol ngol tokkoton gaɗon ɗum yawa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koygol ngol on tokkata on jaa on gaɗana Facebook moɗon on sécurise ɗum warta koda goɗɗo yiɗi nasta connecta e téléphone muɗum ha compte may ko bo connecté ɗum ɓe gerbanoyima message ɓe kolluma wodi mo connecté ɗe téléphone muɗum ha dow compte Facebook maɗa ma bo mi wiya dow account Facebook maɗa e lawol ngol a tokkata a yawa déconnecta compte ma e téléphone mako may ha dow compte maɗa man ɗo e lawol ngol a tokkata a yaha sanja mot de passe maɗa ɓe jawɗum heɓa ta o yaaba o sanja ma mot de passe may ngam to o artima o sanji mot de passe man ɗo ni diga ɗon ka sendiri be majum mi tammi vidéo may ɗo ngol fottani on wala mo larata vidéo may ɗo ngol fottanayi ɗum kam may ɗo nana min no toro min giɗi min giya de like magol ɗuuɗi e commentary moɗon jommin to ngol fottani on jami rayi moɗon ngol fottani on nangol fottana on e to on mari haaje min gaɗana on dede vidéo gotol ngol min mbiyon min tammi waɗa ngon lawol ngol a tokkata waɗa warta goɗɗo fotayi ma koda goɗɗo hefti mot de passe maɗa je Facebook yiɗi connecta ɗum dow téléphone maɗa e dow téléphone muɗum dede sey to ɓe gerbanoyima message ɓe mbima e wane ɗo yiɗi connecta ɗum sey to a yerdake on o connecta ɗum sey to min gi vidéo ɗo ngol fottani on dede on gaɗi commentary on mbimi ngol fottani on e nden bo min laari like moɗon ɗuuɗi to Allah muyi min tami waddan gongol nder balɗe ɗo ngam may ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna wassalamu aleykum.